Ko jooni Gadiaga gayni feetude, billa wallahi. Ko jooni gayni feetude. Ko jooni gayni feetude. Won ɗum kadi waɗi. Eyi, ko santi jooni hakkille. Papa Régal, si mi landaade on, si mi landike ma, a wowlaade mi, si mi bentike ma jooni a taway ko ɗon woni men. Enen Amadou meɗen jooɗi ɗo meɗen yewtude, Alaji yalti tun brusquement, o hombo naati ko douche neene makko. Enen hara ɗumaaji kan no senda ɗo, douche ji kan no senda ɗo. O sansi hakkille baabe. Wonaa mo mi annduno on ni. Na Alaji mo mi annduno on ni few. Toi, tu es raciste. Tu es purement raciste. Comment toi tu partages ici, alors que je suis le chef, c'est moi seul chef ici. Donc toi tu partages ici. Car, parce que tu as osé de partager ici. C'est pas ça. Min si ɗon janngi français, on taway mi wiyarde ko ale ka jannguɗon ɗon mi janngi. Kono kala faransiire nde wonɗon mi wona. On anndi kono mi haalanta on? Mi annda. Alaji o, o watti ñaamude mere. Hee. Sina mere o sanji. Alaji ƴettay comprimé. Ee? Lexa. Ee? O ñaamay Lexa haa o bona. Hee. Ɗum bonde kay ɗum few. Ɗo wi ko feetawa. A faami? So ko ma mi sanku an. E haali hewti ko piya. Ko feetawa. Piya min ɗon, piya, piya min. Baabe, baabe. Yo piya min. Baabe, baabe. Il faut parler. O ñaamay Lexa. Piya, o ñaamay Lexa. Baabe, piya, o ñaamay Lexa. Piya, o ñaamay Lexa. O ñaamay Lexa. Piya, o ñaamay Lexa. O ñaamay Lexa. Tu manges Lexa. Tu manges Lexa. Hey, what is it? Toi, tu manges Lexa, c'est pour ça. Tu manges Lexa. S'il te plaît, fais doucement, fais. Attends, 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 attends. Tu manges Lexa, Lexa, 7 heures à 7 heures. Toi, tu manges Lexa, 7 heures à 7 heures sur 24. Si tu as riposté, je vais te gifler. Baabe, nante, non, non. Je vais rien te dire. On va se croiser. Oh, c'est bien toi. Pourquoi tu me touches ? Pourquoi tu me touches ? Hein ? Hey, pourquoi tu me touches ? Jooɗe, jooɗe, kippino ɓernde mon. Vous venez ici pour créer n'importe quoi là. Tu as le temps de créer ici. Mais on va voir. Mais c'est pas possible. C'est moi le chef ici. C'est moi qui commande ici. Personne ne mange ici sans l'autorisation. Ça, c'est vrai quand même. O wajiɗo ɗo, e ko fayda o wajiɗo Alaji ɗo, ko ɗum ɗo, o wajiɗo ko boni. Si on ɗo, Kanko ko waawi innude huunde ko makko. Ko no sennda ɗo. Ko o reggina e leer faala. Allahu Akbar. Ko senndaaka ɗo. Il y a pas de douche interne ici pour quelqu'un. C'est pour tout le monde. Voilà. Tout le monde est égaux ici. Tout le monde est égaux ici. Non, c'est vrai. Tout le monde est égaux. Tin baabe yandi nani. Il y a pas de problème. Même si, pay ko ƴettay Lexa. O rabbanay goroɓe ɓaawo kuuron ɗo. Ɓe ñaamay kurtu haa ɓe bona. Kun pay kunu jooɗi ka ɓaawo kurɗo, imo rabba koto Samba, Samba, Samba. Jooɗi tanti Kumba, Kumba. Ɓe heɓi ɓiɓɓe buɓɓa, buɓɓa. Wiya no ñaaɗiri wa tumba, wa tumba. Imo jari ɗo, imo rabba. Min baabe ko ɗum nani à mon fort étonnement. Même moi, à mon fort étonnement, c'est la même chose. Non, baabe. Ko min nata yo jippin tension mo. À mon fort étonnement, c'est la même chose. Tout le monde est égaux. Baabe waɗe doy. Nani? D'accord. Acce waɗe doy. E ndaara se wawa mo gérude. taw. Ko tanaade. Ɓe won feƴƴini jooni. Ko fanaaɗo. Fanaajo ma on salmina tun o feƴƴi de. Awa jooni faala notna noon bappan garallo. Min min faala notna bappan garallo. Awa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allo? Allo, Kusanaaru? Kusanaaru? Ɓeyngu am feƴƴini jooni. Ko Janasatu Kusanaaru? Min ɓeyngu am feƴƴini tokora ma. Awa. Sinthiou Malé. Min ɓeyngu am feƴƴitinaari. Ko Sinthiou Malé. Awa, awa. Mbaɗo Cimmewin. O feƴƴiɗi ñaay. Wallay la ɗon jesira ngotte en nani. Ewa Jimbe. O gollodiray ɗo. O gollodiray ɗo. O gollodiray ɗon. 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 Haray an tigi hiɗa anndi kullu nafsin zaliqatul maut. Ka kullu nafsin zaliqatul maut. Non ko fii on. Wonkil kala meeɗay mayde. So yii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kamɓe tigi ɓe maaki wondema mayde nden ko ñeddude, mo yarata wonoo toon. Mbiɗa anndi. Ko wayi Nelaaɗo to Allah ƴettiti, ko enen Allah accata. Mayde nden ko nde farilla. Si tagaaɗo ɗimmoojo maaɗa maayi, heɓuɗon waaju, anndita o wonduno kanko o maayi, an kadi a maayi. Hannde, sina ma yehi. Allah inna mo yaafo mo. Amiina. Jooni noon a anndaa ko min woni hikkude ɗon maa ko a woni hikkude ɗon. Ɗum ko la shakka fii. Enen fop en maayay. Mayde ko waaju. Ko en nande surre mayɗo waajitoren woɗɗotoɗen pankareeji e boneeji waɗugol jina. Ama, yima, waɗa awamuuji jalnoriiji, yeggita maayay. Kala ka faatiiɗo yehi, enen en yahay. Ittee Siyon, en maayay. Golle ɗen Allahu subhanahu wa ta'ala. Waɗee joyo non kadi, ko ɓuri fidduɗon. Awa. Salamu. Na ala tun. Amadou. Naam. Amadou yo. Naam. Addini jullere ɗo. E addini jullere ya. Ɓen kaw ma. Na ala to. Iɗon nga jam. Na ala to. En heɓi ko yurmi. En heɓi ko yurmi. Awa haray kono tagaaɗo ko ni. Tagaaɗo ko yiɗon ko. Ko ni. Ɓe kaay ɓe luɓɗini ɓe yewti. Jooni noddi jaajam. Jaajam. Ɓe yewti. O yii o yerkoti e nene ngarɗo, o yirkike haa jaka tawi balɗe ala. Balɗe ala. Goɗɗo tagaaɗo kala ka nodditiraɗa, ko ɗon yaarata. Yaa janna ɗum. Kala ka tagaaɗo nodditira, ko ɗon o yaarata. Awa ono, kono enen kadi ko ɗum habbiɗen. Ko hannde ko janngo ma yetto a wata hiwraade ɓe ka woni wonde. Aɗa anndi taari mo kam. Miɗo taari ko miɗo ɓay baabe no yewtude maɓɓe mi. Awa, ko ɓey mo kaaw ma. Tanti. Nala to. Tanti jam. Miɗo faalaka kukkude yewtere maɓɓe ɗo. Won ɗon Amadou. Jooni, koko mi yewti on. Enen fof ko en nanu waajitoy. Jooni aɗa juwante fureeji men en kesi. Min tawiya ko a keefeero, o wuri on, ko a tuubakoojo. Laisse-moi passer. Nane yewtere tawɗa ɓe, fimpiɗon ka julɓe ɓe woni. Fureeji ɗi no jokkaɗo, Senegal. Aɗa jokkaɗo. Eyi, fureeji ɗi no juwane, yimɓe hoore amen. Aɗa jokkaɗo. Jooni enen ko ɗum ɗon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Yo Allah yaafo faatiɓe meɗen ɓen fureeji men kesi, kesi e kiɗɗi. Yo Allahu lanɗo on enen kadi yaafo en so ƴettitay. Yo Allahu lanɗo on dandu en maygol hara tuubaali. Yo Allah reenu en o wayno okkora en zurriyaaji waɗaaɗi nafa e barke. Yo Allah ɓantu fii men hannde e janngo. Yo Allah reenu en o ayna. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yo Allah yaafo ɓe fof. Amin. Yo Allah yaafo kala faati. O fewna en enen kadi si o ƴettita en. Mo kala e meɗen kadi waɗa ka hakkille mum. Ko waɗata kon fof ko yo o tigi anndu ka soobe e ka samaka. Ko yo anndu mayde wonaa fenaande. Ka mayde ɓe yiyay toon ko farilla, enen kadi en yahay toon. E noone kala piyum ɗum waɗata, a waɗay programme ma e mayde nden. Ɗum ko farilla e kala tagaaɗo. Ii, jooni haray ko fii ko kaawu ɓayɗo yewtuno ɗaa ko. Fii paykoy koy. Aw, min yewti han. Aw, kono ɗo, ko yani no firta ko saati. Mi jooɗike, mi miijitike, mi taw. Ɓe kon ɗo hannde, hannde neene maɓɓe maayi. Ko min e neene maɓɓe oo ɗo wonɗo. On anndi law mi innayno mi yiɗaa ne'aneede. Aw kono, ko ɗum waɗi? Ndaara Alaji, ndaara Alaji, ndaara Alaji, bonna waddi kono metta. Amadou ardiga. Acce soñi ko waɗande ma meɗen. Ndaara Alaji, bonna waɗde lan ko welata lan. Ndaara no metti. Kono kay no soñi o to, kono woni waɗde. Inni yeeso an kulli. O yewta yewte wonde yewte. Yo kullingel immo yeeso. Kono ndaa yo yiwo. Yeeso wa yeeso buutoori, yo immo yeeso. Kono waati. Yo ƴettu ndi yo yaagal makko ngal o yo yeeso. Kanko ndaa yo fijir miñiraaɓe makko yo. O fiya o latugol. O lataama yo fijira e. Kanko e ɗe fattu ndantaariiji makko ɗan pirtawa o bare hollaade. Beeɓa doga nan ka ayde hen. Maa ɗen ni. Jooni wara yewten enen makko ba, ɓe en ndeɗen sorto. Ko mi yewti on ko. Mi miijitike haa mi taw paykoy koy waawataa yaade. Ɓe wota yaade fewni. E nene boobo alaa no ɓe yaara noon ɓe ko maa ɓe wona. Kille meccata ɓe. O way ɓe na ɓiɓɓe am ni. Si nene maɓɓe ma yaade ɗo ɓe maɓɓe ko ɗo ɓe wona. Ɓe nde meccata ɓe. On diskitu. Ita on diskitu min ko min woni baabaajo. Oɗo ko ɓeyngu am tigi. On nani? Jooni ko on faala. Yeeyo yottinon e kaaw fayda. Wi'on mi wuro paykoy ko yahay. Kono mi dartii ga mi taw alaa gasude. Jooni aɗa ɓe ɗum yeeso nani? Alaa no ɓe yaara ɗum. Ɓe mi faala ko ɓe ngaccu men yaade men wona ɗum ko 2 jours. Habbi. Jooni. Hannde woni ko faala ɓe yaade. E ka nene bo. Baaɓel ɓe maayo kala mi maayo. Miɗo ɗo goy ko dankooɓe. Ko ɗo men wonata. Nokku ɓe yaata. A ga nani ko ɓe woni ko. Min ɓe yaata e nokku ko ɗo ɓe wonta. An non anndi. Awa jooni ɗon ɗo bana ba. Jooni ɗo meccataamo ɗo. Baaɓe min ɗo sagan ɗo mi yaay. Ay sa hula. Yetta kala ma ɗum ba. Ko nene mo maari kon ko goonga. Jooni. Ko nene mo maari kon ko goonga kono. Kedde pay ko nduso ɗum ko yaade ɗum. O ɗo. Mi ittoto lokko nene makko ɓe nandi. Nene! Jani. Nene! Hey! Ko yaade nani? Hey, fenaande ma nden, min miɗo tawtuma nene makko. Miɗo tawtuma. Nani? Ɓe faami feetuɓe. Esiraaɓe a rewɓe. Ko jinna ngotte ngottinoo ɓen. Mi yehi mi jomboyi baabe maɓɓe ko ñawndaynooɓe jinna. Jinnaaji ɗin kontamini maɓɓe. Ɓiɗɗo an on ɗo jinna laaɓii mo. Faami? Debbo an on ino wuttorta ko jinnaaji ɗin pompata mo. Sa yi mo kene sikka ko reedu, wara ko tete tu. On faami? Ɓe sella, kono naa e towna. Ko ɗum waɗi si ɓe wowli, hara ɓe wayi o garangel, espace, ko ɗofte. Nani? Ɓe pay ko kuuɗe. O ɗo, o ɗo, o ɗo. Baabe, jooni, awe. Jooni noon, ndaara, min kadi miɗo ɓiɗi. Faalaaka en ukkondire garangel espace. Awe, awe. On anndi min kadi ko Amadou tun mi sutii. Baabe, walle no mi faalaaka yo. Acce taw wullinarɗo. Baabe, garangel yaltay jooni ɗum. Espace. Nani? Amadou waɗa doy nani? Neeɗi nani? Awa, nani. Mi naɓay jooni. Awa. Baabe, woni ɗum golle makko ɗe. O yii. O yii. Voilà, yo, voilà, yo. C'est ça que j'aime pas. Arda, hey, quoi. Hey. Ay, yo, yo. Nana ni yo. Fo yo. Ñooma haala. Ko baabe an jeeɗo. Oh. Konda wadde kono hette. Yette kam. A hette. Oh. Fanku. Da tuna wawɗa. Kono mi wayi, mi kulli. Mi na awma ɗo ñam. Min ta hokkindiran espace de. Papa, nena kam happi on ka suudu. Happi to naatu nder ka. Min ta hokkindiran e grand gueule de. Biro makko ko grand gueule. Si grand gueule kooli goɗɗo e yewtere, haray o koolike. Ɗa anndi tigi debbo on kam. Ɗa anndi mi yiɗa woni. Mi aña on. Hakkunde Allah mi aña on. Ɓa goɗɗo heɓata ɓiɗɗo aña mo. Kono ɓe ɗo sinanene mo. Imo lorri mi nder tun. Mi ni berkun action o feƴƴu kun ɗo ɗibbay lan kadi goy. Hey, o ɗibbay lan. Miɗo anndi ko rondude e makko gonɗo. Ayi no o fotata himo sembi potoki. A baabe mi mi ani fii mo no. Mi niisu wa yuytiɗo laɓi ronki mayde. Eh? Ko yawnona kono noon na gooto lorrimmi. Sina ɓe bappiraaɓe an darno wiɗo mi ƴettay mo. Kam mi ƴettunoomo kadi tampere nden ngu ɗum. Baabe. Awa, si en fof fawɗen e Allah. Ɗo ko en yiɗa. Nani? Awa. Hannde o nulanno ɗo e programme ɗo fii paykun kun. Iwno toon. Kala men faamondiri. Mi kasi ɗon haa min kadi mi addi paykun. Ok. Ko ɗum woni ɗum no satti? Ha, anndi debbo mo mi tawi ɗon o, mo satti fii mo yoori, mo yoori woni haa feƴƴiti. Kono maa tawi mo dare o waɗan sonka. Mais, min mi sikkata. Si min mbinima yaya o, wonaa fii waɗugol ko boni. Naa fii problème fus, ko juste que ɓay min biro makko feƴƴini koye woni binde men ɗo, enen kadi a yii paykun alaa ɗo. Wallinde ka. Si tawi woni a yaani mo toon, kamɓe ɓe sikki hara ko problème waɗi. Ka ko ɗum ɓe miiji. Ko kamɓe anndi, min noon mi accinaano debbo. Ƴetti ɓay fof ko min debbo. Kono a yennaano mo ka? Jaabaaki mo de. A yennaano mo? Mi yennaano mo. Accu. Billahi mi yennaano mo. Mi daya mi min. Anndi mi wonantaano ko problème o ka. Anndi, sa yi mo sattini. Sa yi kanko sattini rewne hoore ma. Ittugol ɓiɗɗo goɗɗo mo acciraɗa itta e ma. Hara no satti fii seeɗa. Mi jaaba. Ah, donc ko ɗum mi yeeya hakkille makko. Kono kan kadi o duwaaka exagérde piiji ɗin façon gon ɗon. E nde naafi ko boni addude mo. Ok, problème alaa. Jooni, ɓay Allah waɗi o hewti. Ko ɗum woni importance o. Petit, ça va? Ah, calme, ça va. Ah, marsude? Ça va, ça va. Ok. Haala janngo woni walla? Ni Allah janngoto. Ok, ni ɗo mbonda waɗde? Mi paasi 11e année. C'est bien. Bon courage. Ay ɗo, a waawi waɗde ɗo kala ko faala. Si mi inni ma noon kala ko faala, naa kala ko miijiɗa. Parce que piiji ɗon tan jaɓataa ɗum. Ayi galle noon no deƴƴi, hay gooto alaa galle. Min wonaa stable. Chaque fois aɗa lan voyage. Donc, si ɓe ngaw wonɗo hara kanko wonɗo haray min kadi no sonjanan ɗon. A faami? Si woni an kadi biyo ma feƴƴini hiɗa kurkanaade ɓaawo goɗɗo ko sonjayɗa kadi. Parce que enen ɗo, hay si wonaa wonde koye neene gooto, ma naa en neene gooto, wonata hara naa en neene gooto. A faami, fof ko huunde wootere nde. Donc, sa wonay ɗo, jannde ma nde. Jannde ma nde, jannde ma sa fala fof sa watta nder gal. Ngol ɗo no woodi déjà. Mais ko jannde ma nde, mi yiɗa groupe. A faami ko min maa ko? Ɗo wota waawi waɗde kala ko faala. Yandi noon jeejima jokka jannde ma nde fii Allah. Fii Allah e Nelaaɗo. Awa ka, min mi nani. Ande na problème, min mi waɗay ko faalɗon kon sanda ñam. Min mi waɗay ko faalɗon. Min ɗo sa janngi ala problème ala, ko ɗum ɗon tun faala. Awa. Parce que ko rêve biro ma on no kadi. Ah, merci nani. Awa, jollam e suudu. Bon courage. Wakkila ko nani? Awa. Oh, hari ɗum pay ɗum ɗo. Hayda comportement makko ande wala problème. Wala problème. Yandi an kadi wattana yiɗa e makko na. S'il te plaît. Wala tama ko ɗum ɗon mi watta. Problème ala. Wullintama ɓernde nde. Layaade, layaade Madina, yaade, walla? Yaade mi foto. Yaada.